أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Mi yetti Allah tabaraka wa ta'ala, mi du'anke Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. أيها الإخوان والأخوات الناظرين، أوجه إليكم جميعا بتحيتنا الإسلام، بتحيتنا المعروف، قائلا لكم جميعا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم، كما كان عادتنا، أخوكم عبد الله كالا جالو المقيم في دولة غينيا في العاصمة كوناكري. إن شاء الله تبارك وتعالى، كما كنا في التاريخ اليوم، كنا يوم الأربعاء 29 من شهر التاسع، يعني من شهر شعبان، لعام 1441. جئت أيضا لكليمات قليلة التي لا تتجاوز حول 25 دقائق، لأن لعل شهر رمضان أن يهل علينا اليوم. Musiɓɓe an julɓe tedduɓe, musiɗɗo mooɗon on Abdullahi Kala Jallo, wonɗo ka leydi meɗen Lagine ɗo, ka capital Conakry ɗo. No gelorɗon non aada meɗen on ka page ɗo, mi hiwrike on hiwraandu Islam. On fow, gooto kala e mooɗon ka woniri e nder aduna on, mi hiwrike on ndu ɗo hiwraandu Islam. Yo Allah tabaraka taala waɗe yimɓe mayru aduna e laahara. Allahumma amin. Naam, no gelorɗon non, no gouvernement ji ɗi yamiri non confinement on, wonugol ka nder cuuɗi lannaali, gouvernement ji goo, hiɗen anndi prolonsi le 3 mai, gouvernement ji goo no prolonsi haa le 11 mai. Ko ɓuri heewude kon ko hakkunde ɗo wona. Amma enen, décret meɗen on, ko lanɗo leydi meɗen ndi waɗi kon, ko haa le 31. Haray en yetti Allah tabaraka wa taala, en du'anike Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Hannde kadi, miɗo ari on ɗo no woowiri non, wondude e konnguɗi seeɗaaji, konnguɗi hoygo koyni no gasa e yurmeende Allah feƴƴata minitaaji 15. Wano gelorɗon non hannde, ka taariika meɗen, hiɗen e asewe, ñannde 29 lewru meɗen jeenayaɓuru. Ndun lewru men jeenayaɓuru, hino wi'ee sabbordu suumaye ka haala meɗen Pular, no wi'ee Sha'ban ka haala Arab. Naam, no gasa, ko ɗum woni suumaye, lewru waɗaandu barki, lewru teddundu ndun, no gasa ndu daroo hannde. Fuɗɗoɗen suumaye on janngo e alhamis. No gasa kadi ndu daroo janngo e alhamis, fuɗɗoyoɗen faɗɗi janngo e jumu'a. Wano woniri non ka calendrier Arabie Saoudite. Kono hiɗon anndi calendrier ji ɗin haray hino lurri seeɗa. Haray ko mi ardi ɗo ko konnguɗi seeɗaaji. Salaasu nuqutaatin, yaani ko toɓɓe tati. An nuqutatul ula, toɓɓere aranere nden, ijabatu su'alin, toujours ko jaabagol lanndal. Mi heɓi appel ji seeɗaaji wano Farana, wano Manjana, wano Sigiri. Mi heɓi appel ji iwruɗi ɗum ɗo. Miɗo anndi wonaaɓe lanndeede ɓen kadi no gasa haray kamɓe kadi ɓe heɓi appel ji goo. Woodi modifiyuɓe, woodi yewtuɓe. E Oustaz, menen, men yeetaama ga wonde gouvernement on wi'i, Ligue islamique on wi'i, suumaye on sottinte wona. Alaa hooreede e nder ndu lewru ɗo. Suumaye on puusete ɗi nattire yeeso. Mi heɓi ɗii ɗo appel ji tati. Ɗo yo ɗi ɓurde ɗo, aljawaabu, jaabaabuye on e ɗum ɗo ko laa, o oye. Wowluɓe ɓen ɓe tooñu Ligue islamique. Wowluɓe ɓen ɓe tooñu gouvernement. Gouvernement wowlaali ɗum. Lewru suumaye sottintaako, ñalaande sottintaako, hitaande sottintaako, waawataa ko sottinaade. Haray suumaye on no laati bel et bien janngo ko go'o, maa ɗum faɗɗi janngo ko go'o. Selon calendrier saoudi. Kono ɗum watta toujours mi wattay ɗum, ko ɓay ɗon anndi haray woɓɓe no konti ɗum ɗa, woɓɓe no konti ɗum ɗa. Ɓe kontuɓe ɗum ɗa, miɗo anndi hannde ko jelu. Ɓe kontuɓe ɗum ɗa kadi, miɗo anndi hannde ko jelu. Kono noon haray min ko calendrier saoudi on mi jogi, on ɗum min gollirde. Haray suumaye on hino laati janngo, maa no laati faɗɗi janngo. Kala yaltuɓe hino junjude ɗum ɗo, mi torike ɓe, mi jeeji ɓe, ɓe accu. Haray ɓe bonni innde gouvernement la Guinée. Ɓe bonni innde Ligue Islamique la Guinée. Ɓe tooñi ɓe kadi. Ɓe feni e hoore maɓɓe kadi. Ɓe wowlaali ɗum ɗon taho. Haa ka mi dari ɗo e ganndal am, mi naniraali ɓe ɗum taho. Haa ka mi dari ɗo, mi naniraali ɓe ɗum taho. Suumaye on no laati, suumaye on sottintaako. Mara nafoore ko innire yo suumaye on sottine, parce que wonaa wallindiren hooren, wonaa jingen hooren. Ko mo bee hoorana woni hoore mum. Mo bee hooray ka suudu mum, hunto ko suudu mum. On faami? Donc, haray suumaye on no laati. Wonɓe ɓen jindinde ɗiɗo konnguɗi, en torike ɓe, en jeeji ɓe yo ɓe accu. Haray suumaye on hino laati. Wallahi, mi heɓi ɗen ɗon lande tati taho. Haray non, wonɓe suivde vidéo on wooday seeditantooɓe lan. No gasa haray woodi kadi nanuɓe. Kono non landete ɓen, kamɓe ɓurata anndude piiji ɗin, kamɓe ɓurata humpitaade piiji ɗin, kamɓe ɓurata nande piiji ɗin. Hada huwa nuqtatul ula, ko toɓɓere aranere nden non. An nuqtatu thaniya, toɓɓere ɗimmere nden, al iddatu listiqbali shahru Ramadan al mubarak. Toɓɓere ɗimmere nden jooni non ko hebilanagol, c'est-à-dire préparanagol ndu ɗo lewru suumaye waɗaandu barke. Annas qad ja'alu kathiran min al bid'ah. No anndirɗen non, yimɓe ɓen toujours kala toɓɓere dewal yande, si ko layya, si ko ƴettugol muudo, si ko hajjugol, si ko humugol suumaye, toujours haray jamaa on no prépari bidi'aaji takkidi e farilla on. Haray jamaa on no prépari bidi'aaji takkidi e sunna on. Haray ka anniyanagol hoorugol lewru ndun ɗo, bidi'aaji no takkaa ton. Woɓɓe nodday lan inna, "Ustaas, ene lootanagol humugol anniyanagol suumaye on e lootanagol lonngal ko gootun ka hina?" O anndi ɓe ɗo confirmi lootete. Ko honno lootorte ko ɗum ɗon ɓe humpa. En. De ko honɗum janngetee mo no anniyanaade? E ko ɗum woni hoorugol suumaye. Ɗee ɗo lande fof muɗum hino ara. Banndiraaɓe an suddiiɓe e musiɓɓe an worɓe, hay puttere e ganndal an min, hay puttere alaa ko janngetee fii anniyanagol no hoorugol lewru suumaye. Hay fus kadi alaa ko lootetee. Nam ella alaa ɓay ko lewru teddundu labaandu woni yarirɗi an ɗin hino juuti, mi mekka ɗi. Si tawii woni peɗaali an ɗin no juuti, mi mekka ɗi. Si tawii woni sonnaajo on mooraaki, o mooro. Si tawii woni leeɓi suuɗiiɗi no juuti, on tigi ɗumanno, itta ɗi, femba ɗi haa laaɓa. Laɓɓina tannde, laɓɓina leydanɗe, laɓɓina salonji, dirna fotayje, loota ley ton, fitta ley ton, ella alaa. Yaani fii préparanagol lewru suumaye. Kono hollaali ɗum ɗo no jeyaa e suruutuuji mum dey. Hollaali ɗum ɗo no jeyaa e anniye no lewru suumaye anniyorante. Alaa ko lootee embere ganndal an min fii no faamiro musiɓɓe julɓe. Haray ko waɗani Ibnu Aadama on, ba'da subuuti shahri Ramadan, ɓaawo tabitii lewru suumaye arii, foti tabitirii yi'ugol, foti o tabitirii nanugol, ko gootel e ɗii ɗo, ko o nanii ndu ari, maa o yi'ii ndu ari, ko ɗii ɗo ɗiɗi. Ɓay meemugol ndu alaa, ko o nanii ndu ari, maa o yi'ii ndu ari. Si tawi wonii tabitii lewru suumaye arii gootel e ɗii ɗo ɗiɗi, anniye on fow, al aqdu niyya fil qalb. Ko fiɓugol anniye on ka ɓernde ga. Mi anniyike Allah tabaraka wa taala hoorangol ma ndu ɗo lewru suumaye. Foti ko 30 ndu mayri, foti ko 29 ndu mayri. Hada niyya mahalluhu fil qalb. An nutqu bil lisani bid'a. O ɗo anniye ko ko fiɓetee ka nder ɓernde ga. Amma wowlugol mo ka hunduko ko bid'a. Alaa fus ko on tigi jannga, alaa fus ko on tigi looto, alaa ko wirde, alaa ko juule fii anniyanagol lewru suumaye. Ko ɗum mi faalaa e jamaa on faamu, lande ɗen hino sukki e muuɗum. Si wonii oo ɗoo gorko fiɓii oo ɗoo anniye hoorugol nduu ɗoo lewru suumaye, oo ɗoo anniye yonanii mo fii tuuli shahr, e nder lewru ndun fow oo ɗoo anniye no yonana mo. So renouvelii ka peeral fajiri ella alaa, so renouvelaali oo ɗoo yonanay mo. Maadaama o taƴindiraali hoorugol ngol sabu voyaasi ñamminɗo mo, maa sabu nawnaare ñamminde mo, maa sabu kala nganto ñammingo mo. Si tawii non o heɓii nganto ñammingo mo, haray fuɗɗitagol anniye on, heyɗintingol anniye on, haray wontitii waajibi, haray la budda minhu, haray la budda bi tajdidi niyya. Haray ko bee on tigi heyɗintina anniya. So wonaa ɗum, oo ɗoo anniye gooto yonanii on tigi e nder lewru ndun fow. Wa hakada al akhawat, ko nii kadi banndiraaɓe ɓen. Maadaama kamɓe kadi ɓe heɓaali, ko ɗum woni, nawnaare ñamminde ɓe, ɓe heɓaali voyage ñamminɗo ɓe, ɓe heɓaali yi'ugol règle ji maɓɓe ɗin, ko ɓe woowi yiide kon e nder lewru ndun, maadaama ɗum ɗoo waɗaali, o anniye gooto ɗaa no yona. Si wonii non ɓe yi'ii lewru maɓɓe ndun, ɓe lootike, ɓe laaɓi, nde hiɓe fuɗɗito, la budda bi tajdidin niyya. Ko wano non si tawi woni on tigi nawni nawnaare forcé ñamminde on tigi ñalorma suumaye, si tawi woni himo fuɗɗitaade, la budda bi tajdidin niyya. Ko wano non oo ɗoo voyage ɗo, foti ko gorko, foti ko debbo, voyage o ñamminii mo, o waawaali hoorudude e mum few, o etike, o etike, o ronku, o waawaali hoorudude e mum, nde himo fuɗɗito, la budda bi tajdidi niyya. Haray ko ɗii ɗoo. So wonaa ɗoo o anniye gooto ɗaa, yakfi bi tuuli shahr. Haray o anniye gooto ɗaa hino yona, ko ɗum woni lewru ndu fof muɗum. Haray ko ɗum ɗoo woni toɓɓere ɗimmere nden, ko yowondiri mi fillito e humugol suumaye on, ko yowondiri e anniyagol suumaye, min alaa ko wowlee, alaa ko lootee, alaa ko femmbee, alaa ko juulee, alaa ko wirdee, alaa adkar ko waɗee fii muɗum spécialement. Alaa. Ko si tawi wonii on tigi tabitirii yiitere nden, maa nowru ndun, lewru suumayee ndun darike janngo hoorete, ko fiɓugol o anniyee mo mi wi'i ɗoo, o fiɓa o ɗoo ka nder ɓernde makko ga, o wowlataa, o soonditotaako, o townataa. Hannde kadi o juula geeƴe makko ɗen haa o gayna, o watta naafiila makko on. O fiɓi, o hooray. Inchallahu, o immoyo fii sullagol so o heɓi feere. Hada huwa nuqtatu saniya, ko toɓɓere ɗimmere nden ni. An nuqtatu salisu wal akhir, toɓɓere tammere e sakkitorde nden, haray ko wasiyagol jongalleeɓe ɓen e ɓeynguureeji ɗin ka nder galle. Haray miɗo wasiyoo jongalleeɓe ɓen ko goonga. Jamaa on hino ka nder cuuɗi lebbi gollaaka. Kono le Pullo Fuuta wi'i, ko neene holi woo ɓiɗɗo wi'ay neene sudda. Fii an jongalleejo on a alaa gollude ɗee ɗoo balɗe fof ɓeynguuli maa ɗi maraa ko lanndoo la. Fii min Abdullahi Kaala, un mois, une semaine, min miɗo ka nder galle ga. Un mois, une semaine, miɗo ka nder galle ga, min Abdullahi Kaala. Ɓeynguuli an ɗi maraa ko lanndoo on. Ko neene holi woo ɓiɗɗo wi'ay neene suddan, ko ɗum Pullo Fuuta wi'i. Haray ko mi wasii jongalleeɓe ɗimmooɓe an ɓen, gooto kala ko yo fete feten no rewa no laaɓiri, haa ɓeynguure muuɗum nden heɓa ko hoorira, ko huntora, ko sullora, e ko ɓornoo, e no woorira e nder lewru suumayee ndun, hara ɓe yaltaali ka yaasi. Yaltugol maɓɓe ka yaasi ko infraction laabi ɗiɗi. Ko infraction mo Allah tabaraka taala wanno neeɓi, Allah wi'i sonnaaɓe ɓen, "Wa qarna fi buyutikunna", ñiiɓee ka nder cuuɗi mooɗon. Fii kala no woodi jooni e karamokooɓe wonɓe fiirde on aaya ɗon kadi jooni contraire. Wonɓe daginde yo sonnaaɓe yaltu yeeyoya, miɗo anndi ɗum. Kono Alqur'aana inni, "Wa qarna fi buyutikunna", ñiiɓee ka cuuɗi mooɗon. Infraction ɗimmo on, gouvernement ji ɗin kadi no inni jooni yo fow kadi ñiiɓu ka cuuɗi muuɗum, yo wonu confinement, yo fow wonu ka nder suudu muuɗum. On yii? Donc haray non ko nokku ɗo hara a yahaali nokku ko ɗum nanetee. Kono fempo ɗo wota a yahu nokku alaa ka nokke, wonaa goonga. O yaltay o ɗaɓɓoya ka o nokka o arta non. Donc haray miɗo wasiyo yo gooto kala fete feten no. Ko aldaa e rewgol ko harmi de, wonaa wi'ugol ko rewgol kore e payanɗe. Gooto kala rew e kore ɗe. On anndi si wi'aama kore, ka laaɓi. Si wi'aama kore e payanɗe, ko yaa rew ka laaɓi e ko harmi. Ka dagi e ko harmi. Allahumma la, hada laysa wasiyati ilayka. Haray min mi wasiyaaki ɗum. Ko mi wasi yo gooto kala e jongalleeɓe yo fete feten no. Annda wi'ayɓe ma baaba ɓen alaa mo tiggiti si wonaa an. Annda wi'ayɓe ma ɓen moodi alaa mo ɓe tiggiti si wonaa an. Wota gooto jaɓu jombude, taa ko yo ɓeynguuli makko ɗin yiltotoro yo kotiraaɓe muuɗum ɓen, maa jaajiraaɓe muuɗum ɓen, maa baabiraaɓe muuɗum ɓen ko hoorira. Ɗum ɗo ko wasiyee, ko mi wasiyotoo e enen jongalleeɓe ɓen. Si ɗum feƴƴii, miɗo yiltoo wasiyoo kadi gooto kala e meɗen, enen jongalleeɓe, yo en anndu sonnaaɓe meɗen ɓen hikka alaa ka ɓe yaha ɓe naafoya. Alaa ka ɓe yaha ɓe jentoyoo waajuuji. Yo gooto kala waawu hewtudude ka nder galle muuɗum law, ɓay Allah waɗi gouvernement on autorise ɗum, julna ɓeynguure muuɗum nden futuro, ɓe hunto, julna ɓeynguure muuɗum nden geeƴe, julna ɓeynguure muuɗum nden naafila, ɓe waɗa du'a embere ko o waawi kon, o waajoo ɓe embere ko o waawi kon. Haray ko ɗum ko mi wasii gooto kala e men. Yandi, yandi mi jeeji en, wota sonnaajo gooto luu, wota sonnaajo gooto ɗaɓɓu, wota sonnaajo gooto ɓiɗo fii ko naafina mo. Maadaama himo okkaa goɗɗo, maadaama himo mari ko wi'etee kon moodi. Wota sonnaajo gooto ɓiɗoyo ka kotturaaɓe muuɗum ɓen, maa ka bappiraaɓe mum ɓen, maa ka jaajiraaɓe muuɗum ɓen fii ko hoorira. Haray ko ɗum ɗo woni wasiyee an on e hella enen jongalleeɓe ɓen. Amma wasiyati ilal iyal fil bayt, amma wasiyee an on faade e ɓeynguureeji ɗin ka nder suudu, haray ko mi faalaa yo sonnaaɓe ɓen faamu hikka non, hikka non. Ko wi'etee kon ndanngu no wengili, no yoori ŋaŋŋaran. Law miɗo wasiyii on, Islaam no wasiyii on, jaɓugol yondinora ko okkora ɗon kon, ko waɗana ɗon kon, mais tenteni hikka. Haray miɗo wasiyoo on, kala ko taata moodi mum waawi on heɓande hakkunde ko ñaametee, ko huntortee, maa ko sullortee, maa ko wallitortee e nder suumayee on, maa ko ɓornetee ko yowondiri e nder juldeere. Haray miɗo toroo on, jeeja on lillahi wa fillahi, yondinorii ɗum, jaɓon ɗum. Anndon hikka wa a waɗi a duuɓi feƴƴunooɗi. Anndon hikka hay mo eɓɓaano haray himo mari nganto preuve timmungo. Haray ko ɗum woni ko mi torii on. Gooto kala ko tawi heɓii kon ka suudu muuɗum, moodi makko waawii mo fete feten. On nanii ko mi wasii kon jonngalle ɓen taw naane. Ko menen mi adori, wasiyee amen on menen mi adori. Haray ko tawata gooto kala e mooɗon moodi mum waawii heɓude ɗum adda hino ɗo. Ko huntore hakkunde ko wi'etee mboyri e toori e futti e nebban e ojji e taku e ko nannditata e ɗum. Hakkunde ko wi'etee ko sullorte, pomme de terre e boofo maa teewu maa e gerto maa ko nannditata e ɗum, maa si ko futti hal, maa si ko bireedi yorɗo, maa si ko Lipton, kala ko tawata moodi mon waawi heɓude hino ko ɗum ɗo mi tokki on, mi jeejii on, wallitoree ɗum ɗo. Wonon jarnoowo, hara on wonaali dulluɗo. Anndon, Allah tabaraka taala wi'i en ka Alqur'aana, "La in shakartum la azidannakum." Wallahi, so on jarnii lan, on weltanike lan, mi ɓeydanay on. Go'o. Ɗimmel ngel anndon no jeyaa e ko ɗuɗɗini kon sonnaaɓe ɓen, ko ɗuɗɗinoyta ɓe ka yiite. Ɓe wona majorité ka nder yiite, hino jeyaa e ella on dulleendi maɓɓe ndin, ko tawi kon kamɓe ɓe dullay. Kala ko ɓe waɗanaa ɓe yonantaa ɓe. Kala ko ɓe waɗanaa ɓe yondinortaako, ɓe weltotaako. Donc, haray ko ɗum woni ko mi torii on. Kala ko tawata on waawaama addaneede ka cuuɗu, ko ñaametee e ko yaretee e ko ƴakketee e ko ɓornetee, mi torike on, mi jeejii on, yondinoree ɗum. Si mawɓe mum ɓen noddii on, innii ko honno wayi, on heɓii no hooriron, on heɓii no surroron, on heɓii no huntoron, on heɓii ko ñaamon, wi'on alhamdulillahi. Menen ko onon men maapani, watton ɗum ɗo. Menen, alhamdulillahi, ko onon men maapani, ko onon men hersi ɓaawo men heɓaali ko men naɓana on. Ila ɗo, ɓernde maɓɓe nden waaloto. Si ko yelengere toori ɓe ɓanni, wallahi ɓe ñaamay nde e jam. Si ko caañum futti ɓe ɓanni, ɗon kadi ɓe ñaamay kun e jam. Kono si woni a noddii ɓe, a wullii e maɓɓe, maa kamɓe ɓe noddii ma tun, ɓe nani ko wonɗaa ɓiɗaade kon, hay si ko bouillon ɓe ɓanni, hay si tawi ko plat tew maa plat gerto ɓe ɓanni, ko ɗum ɗo ɓuri hittude e meɗen enen Lagine ga, maa enen Afrique ga. Wallahi ɗum yonkanay ɓe, wontanay ɓe toori, ɗum wontanay ɓe gosi, ɗum wontanay ɓe boyri, ɓe maapoto, ɓe ɓiɗoto. Haray ko ɗum woni ko mi torii jonngalleeɓe ɓen. Ko ɗum ɗo kadi woni ko mi torii ɓeynguureeji ɗin ka nder suudu. Hada huwa wasiyati ilaykum, ko wasiyee an on ni faade e jamaa on. En fof meɗen jooɗoɗen, habboɗen, jentoɗen radio, ndaaren kanalji ɗin Arabie Saoudite, ila wano 17h30 ka meɗen nga, ma 17h00 ka meɗen nga, hara en waawi confirmude wonde hin Saudi yi'ii lewru ndun, ɓe humay janngo ma ɓe humataa janngo. Numéro an on no woni disponible ila ka woni 17 heures. Haray jamaa on no waawi noddude, haray mi kipay, min kadi bere an on waawugol humpitanagol en Saudi. Min naal wota gooto kippude, kala marɗo mo noddato ma kala waawɗo kippude yo kippu o humpita en. Kono si Allah jaɓi, min kadi mi ƴettani en engagement, mi kipay ɗum ɗon embere ko mi waawi. Ko numéro ji ɗi ɗon geli ko 628 60 53 09, 664 ka Areba, même numéro, 657 ka Celcom, même numéro. Haray numéro ji ɗi no woni disponible. Hada huwa. Ɗo toro Allah tabaraka wa taala, yo Allah newinan en lewru suumayee ndun daro e jam. Ya Hayyu ya Qayyum, newinana en hoorugol ndu kama yuramu, kama yuradu, wano faandoraa non, wano faaliraa non, wano ɗaɓɓiraa non. Okkora en barke e baraaji kon kon e mayru, ya Allahu, ya Mujibul Mudutar. Mi torki Allah tabaraka wa taala, yo Allah waɗan en lewru suumayee ndu ɓoorirndu bakkatuuji meɗen ndin, lootirndu ñabbeeli meɗen ɗin. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "Suumu fa sihhu, hoore sellon." Cellal kon kon e suumayee, yo Allah tabaraka wa taala okkor en. Ramadana baraka, lewru suumayee ko waɗaandu barke. Baraka kon kon e nder lewru suumayee, yo Allah tabaraka wa taala on okkor en, ya Allah. Ramadana ko rizq, ko lewru uddital arsike, fatuhu e rizq, uddital arsike e newende. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Yo Allah newina en hoorugol ngol, newinana en huntagol ngol. Mi torki Allah, ya Allah, Allah okkor men suɓuli e sunna kadi. Hara men wirtaaki, men ɓittaaki, meɗen ka nder cuuɗi amen, ya Mujibul Mudutar. Allah okkor men ko men naɓana mawɓe amen ɓen. Allah okkor men ko men naɓana esiraaɓe meɗen ɓen. Hara gooto kadi maɗɗaaki, no woodi e sukaaɓe, ɓe daroto goɗɗo okka ɓe ɓeyngu haa gayna, ɓe daro ɓe fewta e esiraaɓe maɓɓe ɓen, ɓe inna. Min ko no okki lan ñaamoowo, ko no haani lan waɗande. Ngol ɗoo konngol ko konngol jaasiriyaagal ni. Si goɗɗo jibinii jiwo, ni'ii mo haa o mawni, ƴettii mo, okkii ma, dans les conditions normales, ko kanko fotunoo tiggitaade ma. Wonaa an kadi haani yiltude fewta e makko, tiggitoo mo, inna ko kanko haani ma waɗande. O waɗanii ma ibnu Aadama. Haray hannde kadi jooni, dans les conditions normales, kanko manngohi ki o toti kin, ki wuurii, ki rimii, ko woodani mo ko yahugol jooɗoo ka ley ɗowdi, ko woodani mo ko yahugol teɓa manngooje ɗen ñaama. Si o fokkitii non yahugol jooɗoo e ley ki manngohi ɗoo, tawi ko kin manngohi fewtitata mo inna ko an ngoy haani lan okkorde ɗowdi, ko an haani lan okkorde ɓiɓɓe manngo, on anndi haray ɗum ɗoo ilii ƴawri. No woodi non e sukaaɓe buy tawɓe ko ɗum jooni, to'angol, ko wi'etee kon esiraaɓe, buy sikkii ɗum ko bidi'a. Haray en fof e meɗen ko wiyete sukkar suuma e kala ko heɓuɗen wota en yejjutu esiraaɓe meɗen ɓen. Kala ko heɓuɗen wota en yejjutu mawɓe meɗen ɓen, wota en yejjutu kawtalɓe meɗen ɓen. Lewru ndun ko shaharu sadaqa, ko lewru ittugol sadaka. Ko ndu shaharul Qur'an, ko ndu lewru janngugol Alqur'ana. Ko ndu shaharu sawm, ko ndu lewru suumaye, lewru horugol. Ko ndu shaharul adkar, ko ndu lewru waɗugol azkar. Ko ndu shaharu, yani, al maghfira, ko ndu lewru yaafa fuye. Ɗum noon ko sa yaafike ɗimmoɓe maɗa ɓen, Allah tabaraka taala kadi yaafo ma. Ko ndu shaharu rahma, ko ndu lewru yurmede. Ko sa yurmini men noon, menen kawtal ma ngal e musidal ma ngal, noon Allah tabaraka taala kadi yurmini. Ko ndu shaharul itiq minan nar, ko ndu lewru rinɗinegol. Lewru ndu hindu wiye ɗum ɗo fof muɗum. Torki Allah, ɗum ɗo fof komi jammiti ɗo e moƴƴereji ko hedditi e nder mayre, komi jammitari Allah kore en fof meɗen. Amin ya hayyu ya qayyum. Wa akhiru da'wati anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa salamu aleykum wa rahmatullahi.